Baabu 249, ka Riyadu Salihina, darsu 1, ma yaquluhu, ko kon ko neɗɗo on wowlata inda nawm, saanga ɗaanagol. Hara na argol tun ka danki muɗum liɓo. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, inna fi khalqi samawati, annde woni e tagol kammuuli ɗin, wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Wonande joomiraaɓe haqqillaaji, alladhina ɓe yadhkuruna Allah, ɓe no janto innde Allah, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ko ɗon wonɓe ɗaɓɓutude. E fewndo ka ɓe waali hoore becce maɓɓe ɗen. Tawa wa yatafakkaruna, ɓe miijito, fi khalqi samawati wal ard. Wa an Hudhayfata, ƴettama Abi Hudhayfa bun al-Yamani wa Abi Dharr al-Ghifariyu, Jundub ibn Junadata, anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo, radiyallahu anhuma, anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana, o laatike, idha awa, afwan, so ari o takkike, o weeri, ila firashi, ka ndaɗɗudi makko, fi belagol, qala, o maaka, bismika Allahumma ahya wa amutu. Rawahu al-Bukhari. Wono Ali ƴettama e Sayyidina Ali radiyallahu anhu gooto, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, ɓe maakanimo, wa li Fatimata, e ɓeyngu makko nene Fatima radiyallahu anha, idha awaytuma, si on ari on takkike, ila firashikuma, ka ndaɗɗudi mo on, hino ko wowloton ko. Aw idha akhadtuma, ma si on ari on nangi madji'akuma, waalorde mon ɗen, madaji'akuma, waalorde mon ɗen, haray ko watton, fa kabbira salasan wa salasina, wi'a Allahu akbar laabi 33, wa sabbihiha, subbuhino ɗon kadi salasan wa salasina, wa ahmada, wi'on alhamdulillahi kadi salasan wa salasina. Wa fi riwayatin, ari fil layl, at-tasbihu, subbuhinaango ngon, ɗum ɗon wi'e arba'an wa salasina, 34. Wa fi riwayatin, at-takbiru, ko Allahu akbar on waɗa ton, arba'una wa salasina, 34. Muttafaqun alayhi. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha awa, si takkike, ahadukum, goɗɗo mon, ila firashi, ka ndaɗɗudi makko, falyanfud, ko ɗum woni yo wuttu, falyanfud, si goɗɗo mon ari waalago, afwan, yo honku firashahu, ndaɗɗudi makko ndin, honka danki kin haa moƴƴa. Si ko gatal, si ko tapi, o honka haa moƴƴa. Hay so tawi mo reeni no laaɓi, o honka tun. Bi dakhilati izarihi, nder daraare nden. Ko fii honɗum o honkirta ɗum? Fa innahu, kanko, la yadri, o anndaa, ma khalafahu alay, kon ɗum lontii mo e ndii ndaɗɗudi. Kon ɗum ari jooɗii batte makko, ma waali batte makko. Summa yaqulu, refti o wi'a non, bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu. In amsakta nafsi farhamha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Muttafaqun alayh. O wowla o ɗo du'a. Wan Aishata, ƴettama e nene meɗen Aishata radiyallahu anha gooto, anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana, ɓe laatike, idha akhadha madja'a, si ɓe ƴetti place maɓɓe waalagol, nafasa, ɓe wuttay, fi yadayhi, ka juuɗe maɓɓe, wa qara, ɓe jannga al-mu'awwidhat, qul huwallahu e Falaq e Naasi. Wa masaha bihima, ɓe mowlira juuɗe maɓɓe ɗen ɗiɗi, jasadahu, ɓanndu maɓɓe ndun fow, ma kala ka juuɗe ɗen waawata hewtude. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin lahuma, ari filla e maɓɓe, Bukhari e Muslim, anna nabiyya, wonde Nabaajo sallallahu alaihi wasallam, kana, o laatike, idha awa, si o takkike, ila firashi, ka ndaɗɗudi makko, kulla laylatin, kala jemma, jama'a, o mooɓindiray kaffayhi, newe makko ɗen, thumma nafasa, refti o wutta, fihima, e majje, fa qara, o jannga, fihima, e majje, qul huwallahu ahadun, wa qul a'udhu bi rabbil falaq, wa qul a'udhu bi rabbin nas. Thumma masaha bihima, refti o maskira ɗe, mastata'ta, kala ka o waawiri hewtirde e majje, min jasadihi, e ɓanndu makko ndun. Yabda bihima, o fuɗɗora ɗe taw, ala ra'si, ka hoore makko, wa wajhi, e ka yeeso. Wa ma aqbala, e kala ko fewtiti, min jasadi, e ɓanndu ndun. Yaf'alu dhalika, ɓe gerda non, salasa marratin, nokku goo, sab'a marratin, fow no ari. Muttafaqun alayh. Qala ahlu lugha, yimɓe lugha ɓen wi'i, an-nafsu, wuttugol, nafsun, ko wuttande, latifun, newinde, wuttira doy, bila riqin, ko aldaa yaltinorgol tuuta. Waɗugol ni tun, faamike ka. Wa anil Bara'i bun Azib radiyallahu anhuma, qala, o maaki, qala li, wi'ani la Rasulullah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, idha atayta madja'aka, si ari ka place ma, fii waalagol, ko adii kon, fatawadda, salligo, wudu'aka li salati, salligi ma no salligorta fii julde net. Thumma taji, refti waalora, ala shiqqikal ayman, beccal ma ñaamal ngal. Wa qul, wi'a, Allahumma aslamtu nafsi ilayka, wa wajjahtu wajhi ilayka, wa fawwadtu amri ilayka, wa alja'tu dhahri ilayka, raghbatan wa rahbatan ilayka, la malja'a wa la manja minka illa ilayka. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Fa in mitta, si tawi a maayi e nden ndin mbalndi ɗon, mitta alal fitra, a maayi e hoore diina. Wa ja'alahunna, etoɗa haa waɗa ɗiɗo konnguɗi, akhira ma taqul, sakkitorde ko wolata. Muttafaqun alayh. Na e sikkude mo moccitike waalike, haray o maayata e nder on jemma. Goɗɗo no moccito haa moƴƴa waalo, maaya. Kono, bi maana, ko fii nden moccitande makko ɗon yo hiwu mo e seytanuuji ɗin. Si o maayi e muɗum kadi, haray o maayi e hoore diina laaɓuka puy. E fii yo ɗin konnguɗi ɗon wonan mo sabu kaffaratu dunuubu, yaafuye bakkaatuuji makko ɗi o ñalli wowlude o huuwa. Wa an Anasin, ƴettama Anas radiyallahu anhu, anna nabiyya, wonde Annabaajo sallallahu alaihi wasallam, kana, o laatike, ida awa, so takike, ila firashihi, ka ndaɗɗudi makko, qala, o maakay, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Fa kam mimma la kafiya lahu. Ko njele wonɓe mara ko fawto ɗum, wala mu'wiya, ala ko takka ɗum, ala ka waalo. Minen noon, Allah okkori min ɗum ɗo fof, min yetti mo. Rawahu Muslim. Wa an Hudhayfata radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wonde Nelaaɗo Allah, kana, ɓe laatike, ida arada, si ɓe faalaama, an yarquda, nde ɓe ɗaanoto, ko honno ɓe gerdata, wada, ɓe waɗa, yadahul yumna, junngo maɓɓe ñaamo ngon, tahta khaddi, ka ley gaɓɓuɗe maɓɓe, bi maana ɓe awlora junngo maɓɓe ñaamo ngon, ɓe waalora beccal ñaamal ngal e dow. Tumma qul, refti ɓe maaka, qini, Allah dandan, adabaka, lette ma ɗe, yawma tab'asu ibadaka, ñande immintinoɗa jiyaaɓe maɗa ɓen. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa rawahu Abu Dawuda, no filli o hadisi Abu Dawuda min riwayati Hafsa, immorde filla e nene meɗen Hafsa gooto radiyallahu anha. Wa fii, no e nder hadisi on, annahu, no Nelaaɗo, kana, ɓe laatike, yaquluhu, ɓe maakayno ɗum ɗo, Allahumma qini adabaka yawma tab'asu ibadaka on, ɓe maakayno ɗum salasa marratin, laabi tati. Jooni no, musiɓɓe julɓe, fii wota en ɓitto, ma fii ta en paniko, en addi ɗo riwaayaji ɗuuɗuɗi. Oɗa inni si Nelaaɗo laatinoke hewti ka place mum, ɓe maakay ɗum ɗo. Oɗa inna Nelaaɗo kadi si hewtino ka place mum, o maakay ɗum ɗo. Jooni, hino ko watta ko. Pas confusion. Confusion huunde alaa. Sa waawi hunjaade ɗum ɗo fof, hara sa ari ka danki ma, a wowlay ɗum ɗo fof si waalɗa. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, waɗ ɗum. Sa heɓaali feere hunjagol ɗum ɗo fof, eto hunjoɗaa piihun gootun kun pot. Nde hiɗa waalo wo wowla kun ɗon. Ko boni, ko mihun on. Anndi reedu ndun ko hokkere nden anndi ka. Donc ko boni, ko tawata an a wowlata ɗum ɗo fof, a wowlata gootun e mum. Haray an on hiɗa e nder majjere. Faamike ka, wallahu a'la wa a'lam.